أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وندرابي من تلمني من جورين عبد القادر الجيلاني وأنا عربي kono koye nder iraq o wonno to no mayi ɗo no ubba nokku ni wiye sahatu tahrir walhamdulillahi mi tiimi e qabri makko ɗo yontande o woni cuhlel toksirde wilayare makko kilomo famɗi o julni tusbar yimɓe juuli tusbar ha gasni hadra o tarimɗo wonno o wona arabe to wawa lugal arabiya ha no yiɓiri ni yimɓe mbi min jiɗi ko jewtan amen o deƴƴi o wi kanko wawa yewtude sabu wona arab sallllahu alayhi wa sallam feeñiri ɓay hadra o o yi nelaɗo nelaɗo wi ko haal koyum suusa bagdadi yankoɓe ko fasinteɓe min mi wona fasinti nelaɗo wi o ngaɓo hunuko makko o ngaɓi woni makko nelaɗo tuuti nelaɗo jeeɗi yomo takallam haal o huuli o deƴƴi seydina aliou feeñni ɓe hadra o yi seydina aliou o heɓtin ɗum aliou yomo takallam wimi suusa wimi ngaɓo hunuko ma o widdi hen tuutanɗe jeego o wi hatma yettade jeeɗi o witta abdouban ma rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗo fatu o are makko o suusi haalde min oɗo hadra mi annda ko haalnimi mi annda ko susnimi haalde ko parole men gonɗo nde min garate oto hanki on ko mbimi gammu ceerno yusuf welani yewtu weli halɗude koye humol binneɓe tawa haska taadimi hen taw pamata laala ɗum ha laala ha waɗa laala jawata kono ko malaikeji tan taarima goto fof ngaɗi ɓurte dalma ɗum sa wi aɗa haala ɗon goɗɗum sa renaki a dañata haalde ɗum waɗi noon sonno wonano yawlore ceerno mi haala saabu eɗen jogui hoɓɓe fotɓe haalde min koye galle o keɓe jeeyde kono wonno ko ceerno yusuf e hoore mum kañum rokkuno yamrore ko mbaɗanmi ko kañum yorno ɗum ceerno ko caliɗi ɓocci ɗum e junggam te mi wiimo hankkadi tabarakallahu komi fotani haalde yomin gaare galɗo minen omo yaari duuɓi sappo o mowni koye juuɗe amen mi heeɗima ko haalata ko mi andi o heɓtima amen te o daɗi amen te ko haalata ko no nafta amen minen donc toujours kam o woni koye taraɗɗi minen komin darini walla min woni koye tellade ko abdoutanna juli min woni walla komin deeƴ e place ko yomo ceerno hankkadi ko bamma tottunomi ko yimɓe wonti ɗum e jungo ma jaafu ɗon ni goo cellal ngal no sali an jokkita golle ɗe saabu ko mbatta ko nafoore amen minen so min gummima galleji amen min gari ɗo min gari ɗo juulade ceerno yusuf ko an won juul ceerno min yiɗi ke so minen koto min nawto goɗɗum so tawi minen geewoto koye nokkuji goɗɗi kono wona galle ceerno rawani mi haalnima ɗum saabu rawani mi yaltani hay suudu ɗum wonnomi ɗo wi on ko sellani e alhamdulillahi rabbil alamin hay hunde heɓani mais dañi en dañño hoɓɓe yimɓe teddi yimɓe ɗumen no wayi fof ko jiɗɗum tawa dawta eywa mi daɗani o oyi woy waade fof yo woto ko haala hen ɗum waɗi noon onon fof enen jokkodir gantude e ñaago kedi yaafuya oɗo keerɗo ɗo ko ceerno men ko sehili ceerno men ceerno ibrahima ceelo kañum woni almami juma jawaba donc oɗo somi haala sere muɗum kaani koye sere ceerno yusuf walhamdulillahi rabbil alamin wallani haaldemi e yeeso ceerno yusuf ɓurata newade e haalde e yeeso mum sabu ceerno yusuf koyum jangini somi taati min wawi wadde masalaha kono no wawi wonde taw kanko ɓeɗa hulam te toon ke ko yamrore woni toon
sallallahu alayhi wa sallam sabu rindin men ɗum o wi afdalu ma qultuhu ana wannabiyuna min qabli kalimatu la ilaha illa allah wadde ɓe ɗo perce ngala saɗi ko jaɓanede yo allah rokku men jaɓnede ala emen fondu wina la ilaha illa allah te nelaɗo wi kala mbiɗo la ilaha illa allah halisatan ko noon fote mum dakal janna donc yo allah gandu men aljanna e daccilade meɗen ene ndewe laabi ɗi caɗele ɗe ne mbayi ɓe ngari en ndeltiɗo wadde perte wonta te ko sens moɗo wonande meɗen te ko wonɗen goɗo halifu men men ɗo janga ñamamo subaka o ko ceerno yusuf jeyɗu kono ɗo hannde ko garaɗo allah jeyɗu o jamma kekiti haalde nde ceerno yusuf e haalde nde cheikh oumar e haalde nde cheikh tidiane ko haalde annabi sallallah alih w sallam ceerno ko almuɗo mum tan ɓeɗo fof almuɗo nelaɗo allah sallah alih sallam ceerno yusuf ko almuɗo nelaɗo allah sallah alih sallam cheikh tidiane ko almuɗo nelaɗo allah sallah alih sallam fo bi dicrihim tatanazzalu rahmatu jantaɗe ille maɓɓe ɗe ko heen allah ɓamtata gueɗe men heen yurmede allah telloto wadde haaldeɓe ɗe koko waɗe meɗen haaldeɓe ko jantaɗe ɓe ɗe ko heen jeeya surtout que neɗɗo lamminɗem saba o al iskandarul makduni oɗo wonɓe alhaji malik haalata tout ko mimi muɗum li o wimana bi anna zaka talmidu li أرسل حديث وفي البحث وفي الكافي بحث الأولي من قالوا من قالوا ودكتور من عمر وفي هذا أبوردا ما ولي بول أبوردا ولا يجيك الكبر من وفي سبورو استدل المقدور ونامنا يا سالي ساجي تبنى الكاف ما توصل البحث الأول ويقول جرنا أوكيته ويقول ونامنا ويشير أويا شيرنا كبام أو هربورنا ويقول شيرنا أوني بابا ويقول ويأذن أبي بابا ويقول شيرنا ويقول ولكن من غير كوي فاي ولكن ينتهي ولكن يبالي ورسالة شرما من أبكاتا يمن عائشة رضي الله عنها وجودي السبكات ولا وين نقول أمونيو ونيا رجع ملخمة وهو إنه كان يلهم كوني فريمة مثلا ده سامي أوروبي يديك أوني من بعد فإذا برسول الله قد سخر نرى ناتي سورون فأتى البيت سورون جلد وأتي الإبرة وسوي مثلا الله هوج بنور النبي صلى الله عليه وسلم لم كني في نرى نور ولا معنى بيس وندو ونف ويقول كل ذكرني وندو ونف إن ويقول معنى بيس سورون كلامي كورور نور الذات هوج مثلا تامو سودة سكيما يا رسول الله سكيما ويوا أجمل منك لم ترى قط عيني قلت بيود يجري من المشهدات يوا أكمل منك لم تلد النساء جنب من أجيب دهما يا خلقت مبرعا من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء الله تجيب يسكيما يقرأ يجيب كأن الله تقدر ما نبغى وين ما أول ما يمول من جد آية وين أول ما نوع نلا دويمو نلا دوكي بكتو يبقى الوين ثم الوين ثم لم يرد يوم القيامة يلا بني بجوكا سيدا في اليوم ويقول يا رسول الله من الذي هم بجوكا يجيدما وي الذي إذا ذكرت عنده لم يسلي عليه صلى الله عليه وسلم لا يسلي عليه نبي محمد تلي جود النبي أو بخيل ويجي أو بجيمور في ودي قوة من سنين عند النبي يجول في النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وقال له النبي والمعجزات له تعدادها أبد ميسار الإئثار
لم يدرك ولم يسام الحاج مالك وانت نرى الله في كاوشان يقول كرامة الأولياء كانوا المعجزات الأنبياء وكرامة الأولياء ونعم annaba yewtude goto on Allah to ko tindi men yewtindima annabi Musa mo ko Allah tutti mo sawdu ko tiru godde hen ko bal janga Allah yi dokko o ya Firawn ko kullu Firawn ɓeɗo ƴettataɗen ñalawma ñande goɗɗo en mbi Firawn en kuɗɗu men en gonɗu ko toon ummi ɗen alfaraide ko fuɗɗani ɗuma ko toon ummi ɗen ke fulɓe andata ke fulɓe sina gueseɗa e makko kala ko mbatten enen ɗo sa yeehi toon ma yiidu noon e mbayi kala ko fulɓe men mbaɗa guila doɓɓe ɗe e dañirɗe ɗe ɓe fof ko golle fulɓe waddi noon neɗɗo sika annda hoore mum ko goɗɗo andintema hoore ma ɓen mbi ken yahudiyankoɓe ɓen mbi ko en ɗo gummiɗen kono ko selli ko ɗo gummiɗen e misra ɗum on ko selli ko tarik tan sa annda hoore ma goɗɗo andinma hoore ma ɗum sikki ala hen no Allah tottiɓe sawtu ndu wima men nelmata Moussa sa yeehi to makko Moussa ɓerenumano mbaɗa mi yiye defte ɗe yimɓe mbi wonde sa wi Moussa ko ñaɗɗo tan a wutti kefere sikon Moussa si ñaɗi ɗi mbatte Moussa si ñaɗi ɗi ko ñaɗ wonno Allah en andi no wayi ko mbalol tam Allah wimo sa yeehi wo kuuɗa lahu qawlan layyina an e Haruna ton jeeyi to yettimto Firawna kaare ko newi de la Allah wuyo tazakkara o yahsa ndel Allah o waccoro haala muɗum o huula Allah o rutto aji ko nuttiti ko te nelaɗo wona noon Allah wino ɗum Allah wino ko wahlutali tawi heferɓe fiɓe ne Allah bonu ɗumen jowɗoɗi so yeehi o newta sawlu ndu yaade Moussa sana onon taw roɓɓe sa aji yiye defte mon ɗe onon mbaɗen deseji mbiɗon wonɗo ko asa Moussa won ɗum walla Khatim Souleymane won ɗum mi annda pawɗo ɗum ɗon taw roɓɓe ko noon mbaɗa defte nen ɗon mbeɗen tawa ko simallen nden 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 ko gueɗe tan nen fof ne jaaɗi kono yaade jamano te holko waɗi Moussa rokkede ko rokka ko Moussa waɗi ɗum rokkede ɗe hawri koye Firawn naaɓe jaari ko on fannu kala annabi mboniri yaadata koye fannu mo nelaɓe e dow mum ko ɓuri ko woodi ko adda gonga o mom fof fenaɓe mumen wonno mbiyo ɓurno heewde yaade sa wadde Moussa addi ko haqiqi wona mbiyow kono noon ene hawni Allah totimo sawdu Moussa maayi Moussa yaade sawdu mum annabi Isa o holko doctoragal o sellini ñawɓe e wurtinimaji o yaadi hen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam duuɗi ujunere e temedde nayyi capanɗe tati e jeegom sam yaano arbayne sana ila yawmina haada o ɓuri tiddi e ko addi aduna kala ko ɓen jogino omo jogui ɗum o waɗi ko ɓuri ɗum kono ɓuri tiddi ko addi koye aduna ko Qur'anul Karim القرآن الكريم لقد قسم الله سيادة بالأزل فلله ما يسدوه والله ما يزل سمان اليتامى والمساكين لم يزل لهم عندنا دل وريق وغيس نبي كريم أزم الله خلقه ندى كفه كالغيث أسبل وجهه سرع ناله كالمسك فهو فوقه وسطى نديبا ما يهول ويفسك يا كاميسا قال أن كالمو إذن الله صلى الله عليه وسلم إديوكو جسنا أفلاطون سقراط أربعة تشجع ستالين كارل ماركس فولتير يلفو ينتابع أربعة مونتسكيوين يلفو بأنو ونكو يورو كنت يوبيلو كابو غوري مبه حالنا جمال فيني تشجع سونا رسول الله صلى الله عليه وسلم كابو هذه وهذه كتي الله تنبغي كارن النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم زبور مهالاي كل من لا نبغى أديكو الله يقول من تلين دفتر من تبي كارن ما إلى يوم القيامة
wadde ndeɗo deftere tawi jogii suudu men enen fof te tawi en jeyaade koye jamanu fof garɗa ceerno oɗo Ibrahima sa tawi yimɓe jawa omo tafsir Qur'an a tawi Moussa Sine woni Dakar ceerno Ramadan woni Dakar tafsiraji maɓɓe fof ceerta te fof koye Qur'an te goo fof ko haqqi goo fof ko haqqi te sikki ala tafsir mo jogɗen o joni ene wawi wonde taw jamanu annabi sallah alih sallam wona noon tafsirteno wadde deftere nde ene yadata koye jamanu yimɓe ɓen donc ɗum famde saaji mi wiya ɗo wondi tuubukoɓe jeeyi lewru ɓe jangga tan ko ɓuri koye sama e rabia e holno wonde ɓe taccirta sama rabia mi ƴettoroɓe hada huwa sual ɓeɗo mbiya asmano ko min dahabin ɓe mbima ko min fiddedi min ene wawi taw ko ɗabaqat hawaiye tan ɗabaqat hawaiye te sikki ala kala ɗabaqa hawaiye ina waɗi damal ɗo natirte en damal natirte ɗiɗo fiseji ɗen mbaɗi toon yaa to asman en jogui ɗi natirɗe e kala ɗabaqa hawaiye kala ɗeɓe ndewani o ɓe puccitto kala ɗeɓe ndewani ɗo ɓe puccitto ɓe mbiyi sama o rabia seereɓe ɓe ɓoɓ teko ma ɓuuɗo haqqilen jaɓɗum ɓe mbi wona ko holno haqqille jaɓirte li kamar lewru e kadi e fof koye ma jere men tan lewru ittat annore mum koye nangue lewru way kon leydi ni koni ɓen joni eɓe jeeyi ha toon enen namno holko newi ɓe holno ɓe mbaɗi haɓe jettidi toon seeɗaɓe fof jeddi mi wonano hankkadi kalami ɗo ko tafsir Qur'an no wayata ni waji kono mi wiye Mouhamadou Moutawalli Charawi woni ɗo Misra o haqqillen jaɓɗum ɓe jettima lewru eɓe jettima lewru te mbaɗɗime lewru hay fiyen koɗo e fotode de ko ɓuɓɓon en mbiɓe ceerno ba woni e Qur'an ne Qur'an woni tuɓi ɗum wonata ɓe mbiɗa e Qur'an o yalan amen o woni suratul Rahman Allah wi ko ya ma'shara al-jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari as-samawati wal ard wa fanfudu wa la tanfudu wa bi illa ay wa illa woni yettini illa bi sultan oɗo sultan e nanda ko woni te Allah so tellaki o haalan meɗen mbawen famde ko haalan ko en mbawta rewde mo ni hay fof o tello haala men langage mo gonduɗa enen mbawa famde illa bi sultani en wawi oɗo sultani kala dañi ɗum ene wawi yettiyade ene wawi mudde leydi ha yetto leydi hiɗi noon mbiɗa jomum wawi yadde so asman ɗi yetto e qamar haqqillen jaɓɗum wadde Allah ko nufuusu oɗo ngo haalata haqqillen jaɓɓe mi jettoyo toon hankkadi jamanu wone yaade Qur'an o woni femmide haqiqaji ɗi ganduɗa enen adanɓe ɓe en paamata kono famille te inchallahu aduna siko juuti gueɗe ɗe ɓeytoto ko lamitade mujiji fof mo nelaɗe waɗe aduna oɗo Qur'an ɓuri wadde o wi elhaji maɗa wi ko wi kafal Qur'an lladi yahdu bihi l-fusaha joom ɗemɗe en sabu safarɓe wonduno safar ɓe ko aade sena kaala ɗemɗe ɓe ko fasintede kono hono Qur'an alaka nandi sabu yinoɓe ne gadda Qur'an goɗɗo waɗan kala ɗemgal gongal fof seɓe kaali haala ka safata ande haalde saf ne Qur'an sa jangi ɗum waɗi ko harmonie ɗum waɗi tawafu ɗum waɗi nagama ɗum waɗi musiqi waɗi ɗon musique neɗɗo sigi yimi sigi jangi Qur'an joni a tintano ɓe yettema ani waɗi anno mbayne ma goɗɗo ne wawi haalde taw loi arabique jorɗo kos kono wawi ɓako facebook duniya onon jarno ko ɗon jaafo moftir ngel faaɗi ko tabaruka tan laata sappo an waɗi waddini kedi ɗi weltinti mawɓe ɓene wona haydara kadi wona wollude gandal hasalillah duwatnima Allah ni kine muɗi Allah eyi mi duwatnima Allah ɗo mbiɗa hefta ɗo haaldanima Allah ndi ñaago hen yaafuya on jarlo onon jaafo allahumma salli ala seydina Muhammad